ɗum tan ko ene waɗi fayida eyi ɓe tinni goto fof dari darde mum no waɗi wuuro ngo ko wuuro mum ene waɗi liggey o ko liggey mum ewa kadi eɗen jogui yakar tan sen jaari ni ma wayno jiɗirɗen ni eyyi ñagotoɗen Allah tan ko yo Allah junnu ɗum ewa kadi mawɓe ɓe dokkumen hen duwaw Allah walla men jaaren yeeso eyyi wassalam jarama seydi Dia bisimilla machallah eyyi mi weltanima on feewi seydi Baba ka koye moƴƴo d'abord edi foof ko alhamdulillah yimɓe taw kono mbiɗi kono siñuji amen mbi won koye développement wayno mbiyata ko voie de développement hen mbi woni heddi ko duynaɓe ganda ɗum te wuuro ngo ne jogui duwaw Allah waɗa ɗum heddi noon Allah hokkat kon yeɓata o yo Allah waɗan en jaam ko ɗum yo ar jakki hen so Ndiaye jogno konngol goto nden e whatsapp o wino kala garɗo jogui ko hat mbo arani e duuyi ko hat ɗum noon noon gaare kawtoɗen par ce que so duuyi wiyama duuyi tan ko gonɗa ko abbuki hen noon gaare jaggen hen ɓamtare nde wonde saaha men enen ne so jeehi janggo e jaam nanen gaccen ɗo bindol moƴƴol so min gari lire ɗum ganda wonko mbaɗɗen te to e bamul mi nani wiya toon waɗi baaluji goɗɗi mbaɗo toon wonko wonata caggal nde hakkude mayde hakkude lagare e oɗo ne kadi wonko welata on weele meji kono toon ɗum yo Allah wallu en beele men bokki hen weltanima no feewi ɗum men enen ndendu ɗum enen kala cukalel gonguel ɗo yo ar jagge hen usten ɓerɗe pewnen koye men wuuro men enen ndendi kala ko neɗɗo jogui yo totte ko fof omo jogui goɗɗo ala o jogui haqqille mum o jogui doole mum o jogui hoɗo ñalawma bonde ragal woto ko yonti wawa tottade bonne ragal bone niɗo e wuuro woɓɓe no machallah seydi way seydi Pam jokke golle onon foof hen jaaɗo emin duuno moon et puis bon courage hanki ceerno Guiyanaajo ko duuni moon ko fi ko jeunesse uji par ce que hanti woƴƴa yimɓe goƴaka fayi ko ar on sukaɓe jogui waɗi seere aduna ari moderne kesam kesimaɓe ari on kawri hen no onon jogui centre onon jogui référence uji mawɓe men ɓeɗo mbiyaɗon caggal mumen yo Allah wallu en ɗon ɓeydi wonde gonga amina merci monsieur Dia أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم جت الله من رسول صلى الله عليه وسلم ko weltare mawde daña hande sukaɓe fof nen mobilisé en daari dar ganduɗa hoore ma yidde yo wuuro ngo wadde développé ma yimɓe kala mbawɗo arde ɗo tawne yiiɗo ko gardi e wuuro ngo en yi sukaɓe fof jaggali woni neɗɗo goto moon fof no daari ene waɗi golle ɗe ko golle mum fayida baɗɗo fayida hande min jiiɗo par rapport no wanno ni rawane ɗum ɗo foof koye développement tan ɗum ɗon minen mbi ko weltare mawde min jiihen en mbimama seydi Pam min beltini no feewi e ñalawma hande o ok merci a jarama grand ousmane baɓe yimɓe arani ɓe holon lancement mbawde wadde ɓe kamɓene eyyi min mbawi ko weddade tan e mondo anci minen ni bandiraɓe ɓe kala ɓiɗɗoji wawi wonde yo faam wonde yaadi bonani booni ko yaadi wasa yeccade kala ɗo jawɗa ko mbawɗa dañde foof ko mbawɗa dañde aɗa foti yeccade caggal ma ganda wuuro ma ko duuƴi pamɗoɗa ko duuƴi garɗina wuuro ngo saabu wuuro ngo so gardi ma heeɓe gueɗal ma wuuro ngo siko woodi ma kadi a heeɓa gueɗal ma en tant que ressortissant noon a yeehi a woodi ko Allah luɓɓoroma yecce wuuro ma mbaɗa e wuuro ma nani développement wuuro ma kala wuuro ma développé ma heeɓe gueɗal ma ɗum ɗon kadi ko fayida ressortissant ji ɗi yooɓe tinno e koye mabɓe kala ko hen goto wawi dañde yo yeeƴe ga e duuƴi anda ko duuƴi tan woodi ko duuƴi tan kadi nafat noon enen mbiya enen beddo lancement kala ɓiɗɗo ne wawi yo tinno watta hakkille e wuuro ngo waɗa hen doole waɗa hen jawdi mum merci a jarama seydi Sy min beltanimama ok merci assalamu warahmatullahi taala wabarakatuh e yettere Allah machallah sukaɓe kamɓe darima fodde majje machallah guila duuyi ha ɗo yeeso Allah waɗi guila tonete jolgo ngo sukaɓeɓe gaari darima henete lawol ngol kadi eɓe gaari e lawol ngol kadi eɓe mbaɗi kadi ɓurko wadde ha yimɓe jetti ɗo e duuyi kadi sukaɓe umminoɓe Dakar ko hen yewde kam nen ɗo min daari he kaɓɓugol basoji donc eɗen jetta Allah dal e garade sukaɓeɓe joni holon mbawɗa lancé koreji men wonɓe e nder wuuro ngo ɓe arani ɓe eyyi mataw ko wawa wonde ko haalien tan jaggi kono kam koko wiyano kala ɓiɗɗo duynaji so tawi yo daw ɗo wiyete base o e ar yimɓe foof jagganma base o yawa wadde on arɓe ɗo wonɓe garani kono kadi woodi kadi duwawu gonɗo e nder wuuro ngo saabu en waɗi wilde ceerno Sadio ina wawi wonde waɗi hen toon jeeyi mais noon kam ɓuurko hen hewde kam gaari ɗo hete ina wiiye kadi sukaɓe heddiɓe ene kala dañi joto yo ar tawta yimɓeɓe yimɓeɓe liggo saabu ligguey o hay goto jiiya ɗum duuyi jeeyi enen foof ndendi ok merci a jarama grand Amadou min calminimama min juurimama min beltanimama avant tout mi salmini on mi juuri on mi jarima on ɗo mi limon ɗo salmini foof mi juuri foof salmini dendagal ɗinaji waw ummade ɓe jooɓi hande ɗum toydu mawgol toydi weltare tan wurna men par ce que hande mobilisation jimono sukaɓe hande ñana yimɓe inchallah o haalata no whatsapp o eɓe waɗi noon par ce que tawi wonɓe ɗo kadi kamɓe mbaɗi mobilisé eɓe ñaguima tan ɓe mbayni ɗon yo wayno ha fin nde ziar o ha e gammu ha e foof yimɓe daaro gardi on fewnude pewnen enen foof koten e jaam ene jaam ɗum tan woni l' essentiel o affaire réussi machallah mi weltini no feewi mi beltini no feewi machallah calminima no juurima merci Zassam Malick mbaɗɗa e tampere a jarama ɓe wonma
ziar kam mbaydiri eyyi vraiment nomin jirni programme o kam ene nder ɓerɗe sukaɓe jeunesse fof yalti kalɗo neɗɗo wonno Mauritanie Sénégal Gambie Guinée kalɗo neɗɗo wonno Europe fof ari hewtoride ziar o hanti natti wonde ziar tan village de doué wonti presque wonti maggal kadi kalɗo neɗɗo leydi ndi wonno waɗama eranga kusama hawrata jamma gammo pour kalɗo leydi ndi wonno walla ɓuuri ngoɗo wonno yo ar hawre ziar baɗe ni hono ni oɗo ziar waɗi dépassé duuyi tan ko Sénégal fof ɗen andi oɗo ziar hande oɗo cortège jewɗo ɗo he guuri fanayre guiɗi Saint-Louis ha ɗo e Duuy guurɗe fof jiiɗi donc kala ɓiɗɗo duynaji ɗi foti yiide hen hooremum heko watte ko waɗiraka pour ma Samba waɗiraka pour ma Demba waɗiraka kala ɓiɗɗo duynaji ɗi wawi wonde yo yeehi hen hooremum vraiment oɗo mobilisation ne yooɗi te wona politique wone men ziar Allah yirte hen e nelaɗo muɗum donc affaire mawɗo wona seeɗa eyyi joni woni ɗo woni wadde préparé pour so arsuɗa vraiment ɗum ɗo kam enen ñaago Allah yo Allah rokku men tan sagoji men sakkitade kawren hen min juurima min calminima mbeɓe encouragé ɓe sukaɓe douynaaɓe kamɓe mbawɗa wonde so ziyara o yoɗo yonti kala ko jaggunɗa accu tewtotoɗa oɗo ñalawma haydara usta jaram seydi ok merci taw heddo caggal koni je fuɗɗiɗo jiiɗo joni yakar jeganoɗo ɗo min jiiɗo machallah enen ponmi dardade suba o eɗen ɗo guiɗe 7 heures darni juste ɓurmide darnude base o ko fate jeyal janggo mumen koyo alhamdulillah taw gomɓe min de mbiɗa yettinde machallah te mi yi golle mabɓe ɓe daari hen ko subaka joni ko mobadi min jartan ɓe kedira enen dañni ñallude en ɗo e yesso aljuma ɓe ɗon yalla walluɓe kattanɗe e wawko saaha ko siya kono min tawi eyyi enen dadde musidɗaɓe seeɗa miñiraɓe men kam fof e organisation em jeeya em gaddi hen bawal mabɓe doole mabɓe pellital mabɓe foof vraiment darde yonde mi daari hen oɗo ko woni ko Abdou Sall vraiment ummi guila Dakar ha ɗo addi ɗum tan ko programme organisation gammu par ce que he hollidde wuuro ngo jeeya hollidde bawal mum e wuuro ngo jeeya oɗon o musidɗo en des venant oɗo ko yimɓe ladde en kamɓe ko Ousmane ummi ɗo ha Congo Brazzaville pour juulade jibinaɓe makko hawrude gammu hande o kono noon min jiɗno Ousmane holɗo konngol mbawɗa tottude jibinaɓe e sehilaɓe keɗo en ma sen vraiment weltade hen tan par ce que donc mo weyti tawi ma woni 3 ans 4 ans ɗum weltade no fewi bon wona seeɗa en jiiɗi min hunde en wonnote to andi ko dowri ɗum ɗo pindi kono hunde ɗo e weltade tan machallah kal bawɗo kadi suuɗi gammo kadi yo andu hunde wona tan ko ɓeydade ɗum wonne o ok merci assalamu aleykum enen kuccodire président groupe whatsapp duy ceerno Mouhamadou Nazir Wade ceerno Mamadou Nazir Ousmane ceerno Ousmane alawi ceerno Ousmane minen namno hon jiiɗa organisation sukaɓe he darde mabɓe guila garɗa ɗo ha joni eyyi assalamu aleykum ɓe calminama juurama betnama ñagnama moƴƴe machallah sana weltade hayno ine ceerto hay foof darni parcours ji en beltanama no fewi organisation hande yimɓe fof kadi jalti e haalannoɓe fof en mbi so jeeyi vraiment timmini ajimaɓe enen mbiya tan yo Allah hokkumen tawtore wuuri machallah amin ɗo organisation amin ɗo kaɓɓo basuji fof enen yaadu foti yaadu machallah gollem tan ala hen ɗo fof enen heedi foti heerde ɗo eyyi ɗum fof nden waɗa fodde mum beltanama no fewi machallah beltanama no fewi affaire o waɗi fayida ziyara o waɗi fayida no waɗi machallah yo Allah rokku tawtore kaw vraiment a weltanama a weltanama guila hankki aɗa filme machallah on jarama on calminama on juurama merci merci